jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko aset nogas lewru septembre hitan ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawɗude ko toon to États-Unis hono kanko Donald Trump koɓe garti hande kadi famnude yimɓe ɓe holno sifa ko ɓeydino walla ko yamirno hanki yo ɓeyde ko fate ɗiɗo visa ji H1B non ko yimɓe haraleɓe natoɓe e leydi he habruji men hande toon to États-Unis toon to New Hampshire ene wayno ko yimɓe hewɓe pellama toon tugnade kay habruji cakkitiɗi yaltude neɗɗo goto ma hen kamɓe police gonɗo toon e ɓe pawi jungo e oɗo tuumaɗo kañum fellanno habruji men international manaw en toon to Israel walla toon to Palestine yiyama kadi seppoji kewɗi badɗi toon hande ɗum noon ko guure kewɗe gonɗe toon to Israel ɓeɗo fof namdorono wi ko wiide wonde ko guerre gonɗo hakkude kamɓe Israel e toon to Gaza yo darto e kadi yimɓe mabɓe wonɓe oɗo sa joni juuɗe Hamas yo gartiri ɗum noon ko kongude kuccidde kanko Benjamin Netanyahu toon to Iran kamɓe Iran naɓe mbi wonde so tawi Nations Unies wooti ñande nogas jeetati pour artirde sanction ngaji pawnoɗe mabɓe koɓe yaltoɓe ndeɗo fedde international toppitinde ko fate kala ko fate affaire nucléaire habruji men international cakkitorɗen ko toon to Cameroun hono kanko Paul Biya ɓi ko debbo biyeteɗo Brenda Biya jaaro duuɓi nogas jeeɗiɗi wi wonde joni hay goto to wotan bawmum ma en ƴeewa kadi ruttitade holko woni sababu komo haala ɗum woni titruji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gatu joni ɗum jañiɗen hen. أعزائنا المستمعين إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البولاريين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم. سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio Jowol Sare ari weddo on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaaki capaɗo pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiɗɗon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio Jowol Sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggondirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio Jowol Sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati radio Jowol Sare a wiki temberini kasu kahumanto kannu kusu kahumanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru bangande akitte mberi tenga katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani kha bismillah. radio Jowol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninké olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jowol Sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jowol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jam hiire moon binden gardidi habruji meɗen walla titre men ni ko États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Washington e tugnade kadi ko yalti ko ummi toon to Maison Blanche hono kanko Donald Trump ɓe ɓeydi lamnude no fewi ko fate décision walla yamirore nde windi kanko Donald Trump hanki ko fate visa ji H1B visa ji ɗi ganduɗa ko yimɓe haraleɓe addeteɓe ɗo États-Unis ɗum noon e wayno ko haali o wi ɗiɗon visa ji o fawa hen joni ko wonno $1,150 wonti $100 par hitande ɗum noon e wiide makko kadi ɗum ɗo kadi fawi koye ɗaɓɓoje kese ɗum noon kala ɗaɓɓoje baɗɗonoɗe ko adi kanko décision makko kanko Donald Trump ɗum ɗo fawake mumen donc ne wayi ko ɓeydi hen kadi wi wonde ko kala ɓeɗo henna caggal nde hitande nde goni ɗo États-Unis sone jiiɗi ɓeydude wontude citoyen ji joɓata ko $1 million ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa henno précise ha hande ko yimɓe ɓe ganduɗa henno mbaɗano ɗaɓɓade mumen haade makko windude oɗo kaye. habruji men to États-Unis hande tugnade kadi ko CNN publie hono toon to wuro wiyetego Nashua ɗum noon ko toon to New Hampshire en wayno yimɓe hewɓe pellama toon haalaka to noon holso tawi won mayɓe hen walla hol gañiɓe kañumen koyemen kono wiide police kadi gonɗo toon wi wonde ko tuumaɗo ko kañum woni pellannoɗo naggama oɗo sa joni donc en wayno ha hande tugnade kadi e police ko rokki o waɗimo nanguede ko sibabunde caméraji sécurité gonnoɗo e oɗon nokku goɗɗo peɗugol noon waɗi ko toon to club goto yimɓe ndendino toon ɗum noon ko toon to Nashua noon ko wuro wongo aussi hakkunde
sara frontiere uji hakkunde kamɓe Massachusetts e kamɓe New Hampshire Nashua hakkunde muɗum e Boston 45 minutes ɗum noon mbi e wiide maɓɓe kamɓe police oɗo sa joni ɓe mbi wonde hôtel gonɗo toon saraji muɗum mbiye Sheraton Nashua Hotel kañum hoore mum ene wayno suɓama yo won nokku mo ganduɗa kamɓe wonɓe ɗiɗon nokkuji ɗo fellaɗo e kamɓe police fof ɗoɓe ndendata pour ɓe mbawa ƴewde holtoɓe enquête o to yarata ko wawi wonde fof ene wayno kadi ɓe jifti nokkuji goɗɗi kadi taw ko woɗɗani ɗum pour wiide wonde ko kala résident ji gonnoɗo ɗiɗon nokkuji yo ngara paya toon pour woɗɗitade kala to pellodiral wonnoto ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi waɗi koye jamma koye kikiɗe he ene wayno ko décision kadi ƴeftude nokku pour yimɓe fof no kawra ɗon ɓe mbaɗi oɗon communiqué ko hedde 8h30 jamma hannde tungnade habaruji gummiɗi toon kadi joni ɓe mbi wonde ko ɓeɗon fellaɓe joni ɓe mbawi confirmede wonde ko won neɗɗo goto mayɗe ɓeɗon fellaɓe e kadi gayñi ɓeɗon ɓe gandano fosi donc yimɓe hewɓe oɗo sadio koko gayñi habaruji men hande toon to États-Unis cakkitorɗen ko seppoji walla yimɓe réaction ngaji yimɓe jiyaɗe oɗo sa joni caggal nde kanko Jim Kimmel show makko dartina ɗum noon ene wayno ko e jamma hanki ha e oɗo jamma kadi yiyama hono comédien ji mawɗi ko wayno kanko Jon Stewart e kanko Stephen Goldberg e kanko kadi Jimmy Fallon eɓe kala ko fate Kimmel e surtout ene wiide mabɓe ɗum ɗo kadi ko censure ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en États-Unis anda ɗum ɗo en États-Unis andi ko wonde ko kala ko jiɗɗa e haalde ya aɗa wawi haalde ɗum no surtout ɗiɗo showji mbaɗi ni en ɗum noon kadi ene wayno ko sifti noon tan hanki kadi yenoma hono kanko Ted Cruz ɗum noon ko sénateur jeyaɗo toon to Texas kanko hoore makko omo yalti omo yenna hono kalfinade FCC hono kanko Brandon Carr surtout ene décision ngaji makko wiide wonde komo kala mo ganduɗa radio walla kala télévision walla kala journaliste mo haalata e mabɓe ko weeli omo waɗa ɗum censure e wiide makko kadi kanko Ted Cruz ɗum ɗo enne fof koko gueɗe cifirede ko fate dictature kaɗon haala noon welani Donald Trump kono waɗani réaction hande kanko Donald Trump kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare habaruji men international guiɗaɗen ko toon to Gaza walla toon to Palestine ɗum noon ko ñalli toon hannde ko gure kewɗe ɗe ganduɗa jeeyade toon de Israel on wayno ko yimɓe ñalli toon kadi ko seppoji ɗi noon ko ɓuuri hewde hen ko yimɓe ɓe ganduɗa koreji mumen ha hannde nena nanga walla nene juuɗe Hamas kamɓe sepponnoɓe ɓe ndenti ɗo kadi ko hucciti koye yeeso galle makko kanko premier ministre mo Israel Benjamin Netanyahu ko e wiide mabɓe kadi ne wayno ko kene wona 40 e jeetoto neɗɗo oɗo saa joni ha hande nen continue wonde juuɗe Hamas donc e nder gula ko jiita e gulali mabɓe tan waɗi ko mbaɗi ko micro ji mawɗi no kucciti e galle makko kanko Benjamin Netanyahu donc ko ɓuuri hen hewde ne wayno ko kanko biyeteɗo surtout Ofir Braslavski ɓiyum hoore men e jeeya e ɓeɗo yimɓe nangaɓe e wiide makko kadi ma won joni temedde jeeɗi 15 ñalawma o ƴefti micro o huccini ɗum kadi e Benjamin Netanyahu wi wonde ko opération militaire baɗeteɗo oɗo saa joni toon to Gaza taw ko kamɓe Israel en mbaɗata jogori ko yoɓade yimɓe nangaɓe toon yimɓe ha hande wonɓe juuɗe Hamas o wi holko woni sababu o gueɗe ɓe mbaɗata ɗe est ce que pourtant guerre mo gasata walla kadi ko continude heɓtude leyɗele janen ɗum noon ko kanko biyeteɗo Ofir Braslavski haali ɗum kanko ɓii ko nene jeeya nangaɓe goɗɗo kadi ne wayno e nder ɓeɗo yimɓe seppoɓe fof no kanko biyeteɗo Dani kañum hoore mum ene wayno ko wi wonde ko ene wayno o wiide makko kanko Dani ɓe ngala choix alay saago ɓe ngara ɗo joni ɓe mbaɗa seppoji o Israel deñata ɗum tan ko so tawi ɓeɗo yimɓe nangaɓe wonɓe juuɗe Hamas garte galleji men ɗum noon ko wawi wonde fof goɗɗo kadi biyeteɗo Veridia on kadi ne wayno wiide ardi koye joom galle muɗum wi wonde ko ene wayno ko oɗo sadio ɓe paayi saabu yimɓe ha hande wonɓe juuɗe kamɓe ɓeɗo Hamas ene wayno ko ɗiɗo bomboji jogori ko warde ɗumen taw hadde yimɓe waɗɓe warede ɓe gaddi mesolol mangol ɗum noon ko mesolol mangol ngol ene winda hen ene yiiye hen wonde ko ɓe mbaɗi hen wonde ko Donald Trump sawal ko an tan wawi wallude min ha oɗo guerre darto donc siftinde on tan ko ni kanko Benjamin Netanyahu ni yimɓe surtout yen wonɓe ko mbiyata far right
non ko yimbe nganda en ko en gaviren be don fo en wayno ko do Sadio jida gero darto e kanyumen kadi ko anniyo men ko heptude kala nokkuji di ganda kampel sinabe gonno tonto Iran ko tungnade kongol gumingol ton ka ko winda e kambe Radio France International tungnade kongol gumingol e yimbe be ganda jeyabe ardibe laamu ton to terrain be bi wandi ko so tawi tan wote jogodo waddi ton to Nations Unies pour yamirde wonde sanction ngaji pawnode Iran di yo dino sanction ngaji ngurtini en wayno ko kambe Iran ma be jalto e fedde wotere wietende AIEA dum non ko ndedon fedde kadi ko fedde international toppitinde ko fate kubam atomique dum do fo non ari ko caggal de kambe France e kambe Angleterre e Allemagne be ngumini proposition tonto oni nyande nogasi jeses lewru septembre de wiide wonde ko nyande hen yebe yo wote pour mbele kala mbele dido sanction ngaji pawnode Iran ko fati calgol mudum opputi programme nucléaire mbele nartire siftin don tan ko France kanyum hoore min wi wonde kon yimbe mudum ha hande nana nanga ton to Iran taw ko yimbe de nationalité française kono Iran ko sali haalbe don ko ay wonde fo en wani Iran wi wonde so tawi be mbawi be voti dum don ton to Nations Unies tan kanyum hoore ma yaltu e ndedo fedde non international ko kanyum hoore mum jogi dole wala jogi ngemba kanyum hoore mum yo contrôle kala ko fati programme nucléaire ton to Iran dum non en wayni ko duubi bennude sibabu tugitande Donald Trump yaltini États-Unis e odon e ndedon fed en ko kambe Iran be kussiyan kadi rekude fayide beedo en liggotobe e ndedo fed pour arobe son yewtade ko fate programme nucléaire mo Iran donc way won fo en wayni ko kanko Donald Trump kadi tungnadi ko haalno lewru ben do wino wonde so Iran kany horum fudditino programme nucléaire dum non en wayni ko kambe États-Unis kadi mabe janton kadi to Iran siftin don tan ko États-Unis yanin ton to Iran e nokkuji ken wiya tati taw ko programme wala ko wiyete nokkuji nucléaire mo kambe Iran mi jeyi ko non en wayni ko ha hande sawa andaka est ce que kambe États-Unis bonni dum wala mbonnando khabruji men international hand Guinea Conakry en wani ko jangu dimanche woni wote pour ko mbiyata referendum ko fate waylude constitution mabbe en wayno ko kambe hohobe laamu ngube yefti mesure de sécurité dum no wiide wonde ko à partir de 6h jangu suba 6h suba law ha 6h kikide en wayno ko autoji e motoji e kala kan motoji baddi ko e test hay goto fo yamirako yo donc tuggi tan 6h subaka tan ma 6h kikid e mbi ko circulation kala ko fate motoji dum non gila autoji ha e motoji ha e auto en tokson bad ko e test hay goto e dido yamiraka yo ton to Guinée dum non ko yamirode ummindo ton kanko gardido administration territorial ton to Guinée on kanko biete Ibrahim Khalil Konde en ko siwti don tan ko kam kar parti lund dole mabbe ko salibi kanyum hen koyumen jeede e referendum bado jango ko jiida e selun jallo en wadi ko yimbe wodbe ton kati to Guinée taw ko lundu jeya en wayno bi wonde ko kanyumen ngotata dum non ko boycotto do referendum non en wayno ko kanko général Mamadou Doumbia parti makko gondo pouvoir ko kanyumen jidi wonde waylude constitution tonto Cameroon hono kanko Paul Biya gardido leydi Cameroon gondo candidat o do sa joni pour woteji badoji nyande 12 lewru octobre hitande ujunaji 2025 en woni bi ko debbo biete do Brenda Biya kanyum horu men wayni ko jefti kongol dedo balde fof no haala e media sociaux e kadi huccite télévision ngaji wadi entretien ji kewdi e kongude de jefti o haali hen tan gede de ganduda kanko wari makko mo jogi cadelo do sa joni sibabu no mo fele gilnde o yalti wonde hankadi o wi wonde ko kanko wari makko ko debbati gorkati walla kanko wari makko en wayni ko debbo ni ko non wondata ko rewbe mo wonde debbo goddo kadi taw wona debbo goddo en wayni ko kanyum horum o ardi mun ton to Cameroon laabi kewdi e wiide makko kadi en wayni ko famille makko jabani hedademo jabani kadi kanyumen koye men haaluji pour bella hedademo bella jabani rokkudemo kadi dole no haali dum non wi wonde ko en wayni ko adande dum do nde o yidi haalde dum do nde en wayni ko tonto Cameroon kala jiitaade ne wadi ene wada de don gelle wal ene wada de don gede wala kanyum hoore mum ko debbati gorkati ko sokere kaso ko famdi ho duubi joyi
wiide makko kadi en wayno ko ɗum hannamo gila adan haalde ɗum kono en wayno ko tuggi nde o fuɗɗi haalde ɗum nden tan ko gila e mawni ko mawni ko gorko ha e ba makko ha e yummakko hay goto men mumen yiiɗa hankkadi jotodirde makko ɗum noon e wayno hoɗo Sadio kanko hoore makko ko karminaɗo no mbiyeten Pulaar ko ɗum waɗi kanko hoore makko e nder konngol ngol ƴefti wonde ko sibabude ba makko biyeteɗo Paul Biya gueɗɗe ɗe waɗatamo ɗe e gueɗɗe kadi ɗe waɗata toon to Cameroun ɗe o yiiɗa hay goto wotan ɗum ɗo fof noon e wayno ko yimɓe jeeyaɓe partiji lundu ƴefti ɗiɗon haaluji kañumen koyemumen kutoro oɗo Sadio pour hadde kanko Paul Biya jaro du 93 pour hadde ɗum wonde hadde ɗum gagnade e woteji kadi garoji kanko oɗo suka debbo ene wayno fuɗɗi haalde kaɗo haala koye hitande ujunnaji 2024 ɗum noon ko lewru juillet wonno donc caggal nde o haali ka ɗon haala hono goto e jeeyaɓe parti gonɗo toon to pouvoir parti biyeteɗo RDPC kanko konngol makko kanko Patrick Rifo o wi ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗi ganduɗa en ko yimɓeɓe kamɓe partiji lundeɓe kutoro ɗum ɗon surtout ɓe jurmotako ko ɗum ɗo ko haalduji debbo mo ganduɗa gonɗo e détresse ɗum noon so yiiɗi oɗon debbo wona ɓi présidente walla wawa ko bawɗo on foof wona ko yimɓeɓe potani hutorade ɗum pour beele ne daña hen kañumen koyemen résultat ji politique kono en kadi o ɓeydi hen kadi o wi ɗum ɗo fof kadi kanko Patrick Rifo o wi ɗum ɗo fof hollata wonde ko kanko famille présidentielle toon to Cameroun ko yimɓe démocrate en donc yimɓe joguiɓe liberté haalde ko beela ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo Sadio joni ko yalta e médiaji sociaux ji woni ko kanko Brenda Biya o wi wonde hay goto oto wotan ba makko habaruji men international cektirɗen koko fate habaruji sport ɗum noon e wayno ko toon to Équateur neɗɗo goto pettanoɗo balla warama toon hande ɗum noon e wayno ko bargol makko kadi woni limore ɓeydi limore yimɓe tata waraɓe oɗo Sadio joni taw ko yimɓe jouannoɓe football professionnel donc ene wayno ko kanko baraɗo o kadi wiide mabɓe wiide oɗo article ene wayno ko jouanno ko toon to équipe biyeteɗo Julio ɗum ko deuxiéme division kanko biyeteɗo Jonathan Gonzalez ene wayno kadi kanko hoore makko meeɗi kadi wonde équipe goɗɗo biyeteɗo Olympia toon to Paraguay o meeɗi kadi juude toon to Léon toon to Mexico ñande 10 septembre kadi ha hande article o haali mbi wonde ko yimɓe ɗiɗo kadi waɗɓe biyeteɗo Michael Valencia e Leandro Yepes ɓeɗo kadi ko yimɓe ɗiɗo jouannoɓe équipe Exapromo Costa donc deuxiéme division kañum koyemen mbarama taw ko bandiji jane mumen toon to wuuro takkingo maaji wiyeten ko Manta Sud ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗo ɓeɗo yimɓe tato taw ko jouoɓe football mbarama toon to Équateur bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma Sept oɗo jamma Sept nogas lewru septembre hitande ujunnaji 25 gasi ha laaɓi ɗum noon ko musidɗo mo namon touri haaldano e mon yen mbaalo jaam ha janggo kadi on jarama.